Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hidiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV garti e katande jomiraɗo baɗo ko wela to wela nde wela eno welira gam yettinan don ko sifa e kele gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi. Alkamisa capantati lewru hujjeɗo ɓiru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kele gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede enquête quotidien kam musimen jandeyankoɓe ɓe garti koko yewti alhaali jangde tawde nde te on ɗon polémique ko yewti alhaali ɗen ɗon temedere milliard ɗe haala muɗum haalate kam musimen jandeyankoɓe ene woni tan de ɓe garti e oɗen ɗon gueɗe ɗum kala ina tawe e jayde kono noon ɓe garti kadi eko yewti alhaali on ɗon contrat mo 6 milliards taw noon ko nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa kay ko laamu ngu ene jogui ɗum ko noon kadi ɓe garti on ɗon programme mo ganduɗa kay ko kañum woni mo 123 milliards taw kopleje meɗen franc CFA ɗum koko yewti alhaali ganduɗa kay kañum woni ɗin ɗon sancieji fewti e ɗen ɗon juɗe jaabi hattirde e nder leydi ndi ɗum kala ina tawe e jande kono noon kam musidɓe jandeyankoɓe ɓe garti alhaali dawrugol lande kiiraye hakkude muɗum e ɓe ganduɗa kañum woni lande Pastef les patriotes ɗum kala ina tawe jande ko ɗum ko tawate jande nde ko ganduɗa kañum woni Macky Sall gonɗo ɗo e horejo leydi Sénégal gonɗo e jamde poste secrétaire général mo Nations Unies ɓe mbi ko les choses sérieux fuɗɗima wonande kay on ganduɗa kañum woni Macky Sall hono no waɗiri e gardindi natal muɗum ɓe garti kadi e coulis ko yewti alhaali caɗele teskade toon to SNHLM e ɓen ɗon jeenayo ɓe ganduɗa kay mbaɗanoma limogé ɗum kala jayde nde harti hen ƴeewoyen e jayde quotidien le quotidien kam musimen jandeyankoɓe ɓe garti tan de ko e relation hakkude leydi laamu leydi Sénégal kam e ɓe ganduɗa kañum goni gal leydi jaynirɗi ɗiyete ɓe mbi ko canal de dialogue ɗum kay woni ko uddita woni tan ko nokku ganduɗa kay ko yewtere ɗum kay woni ko udditi hakkude laamu ngu kam e ɗin ɗon gal leydi jaynirɗi beele nawdiral ina wawa wodde ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay teska wawa iwede ha no hannirta neti ɓe mbi tan de ko caggal nde o jaɓɓi ɓe ganduɗa kañum goni CDEPS kanko ministre kalfinaɗo ko yewti alhaali humpito ɗo e nder leydi ndi o waɗi relancé hakkude makko e ɓe ganduɗa kañum woni FADEP hon waɗiri e gardidi e natal muɗum kam simen e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde quotidien le quotidien jayde Les ko kañum arti ko yewti alhaali nangɗe ɓe ganduɗa kañum min goni yoga e yimɓe ɗo e nder leydi ndi ha tengti kadi e wadde ɓe obligé ɓe mbawa wadde ɗum ganduɗa kay kañum woni test de dépistage ɓe ƴewto cellal ɓalle mabɓe beele haɓe gondi on ɗon boros biyeteɗo sida walla ala ɗum ko caggal ɗen ɗon nangle ɓe mbi noon ko won ONG ko to kañum kay cuuti jungo muɗum waɗi sur la table won tan tappi jungo muɗum e tabal ngal gam wadde saisir ɓe ganduɗa kañum goni e Nations Unies ko yewti e on ɗon fannu hono no wiiri kam musidɓe jandeyankoɓe kono noon jayde nde arti e Pape Thiaw mo ganduɗa kay kañum woni gonɗo ɗo te keblo kippuguel leydi Sénégal ɓe mbi ko ha jonde haala ka nene jokki haalede ko ɗum woni ko waɗi hande oɗo saaha joni paralysé football mo leydi Sénégal ɗum ene tawe e jayde hakkude ko an ala ko min ko mo ganduɗa kañum woni jagorɗo o kam e fédération sénégalaise de football ɗum kala ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Les Échos ƴeewoyen jayde l'observateur kam musidɓe jandeyankoɓe ɓe garti ko yewti alhaali pétrole woni tan ndelam kubam ɗo e nder leydi ndi on ɗon jackpot mo pétrole ɓe mbitande ko toon to Sangomar ene wonude pétrole o onnen wona e wadde préparé woni tan nena wona e heblanede ɗum ko yewti alhaali duuɓi ɗiɗi e caggal on ɗon pétrole mo ganduɗa kay fuɗɗama yuɓɓine e fuɗɗama gollede ɗo e nder leydi he ɓe garti noon e ɗen ɗon golle ganduɗa kay Woodside waɗi ɗum ɗo e nder leydi ndi e ɗen ɗon on ɗon phase muɗum ɗimmo mo ganduɗa kay ina anniya huccanede ɗum kala ina tawe e jaydeɓe ko leddi kay ko ina abbo e 100 000 baril par jour ko ɗum kay woni ko anniya gollede hen ɓe kollitti noon woni kay ɗen ɗon golle e foof gollama ha timmi manam golle ɗe so tawi kay qimama ene woni tan de temedere kala nde jiɗɗa capanɗe jeenayyi piccal tati ɗe e gasi hono no waɗiri e gardini natal muɗum kam musidmen e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kam goni jayde l'observateur jayde Vox Populi kañum arti ko yewti alhaali kulhuli jogadi to payge caɗele haaranduru e nder yoga e diwanuji e nder leydi ndi ɓe garti noon gam jofade ɗen ɗon palɗe kulade ko yewti alhaali on ɗon ɓe wi ko toon to falde Goudiry falde nde Salémata toon to Bambey wondude e Matam hani to Podor kam e Ranérou ɗiɗo zone uji kay ko zone nokkuji
uji kay ganda kay nangoni e zone rouge ko yuti on don fannu hono no wadi ngartindi natal mudum kam musimen e jayni yankobe be ganda kay ko kam ngoni e jayinde wietende e jayinde vox populi jewo yen jayde turbine quotidien kabedon be ngarti ko yuti ala hali dawrugol kam e jeygu carte ganda kay ngoni yoga e landaji tawtedi do e tender leydi ndi be mbi ha kay rendinde yimbe ha heewa dum kay yiyano do yitamo do kono de faayide o kay ko nyande wolde dawi wontan nyande woteji di ndayi be ngarti non e ko kewno do e 2012 o mo ganda kany won ayde mbocci mo ganda wadino ma carte ma caution ko ina abonon e million ngaji tati carte ko kanyum koy woni ko yeyno kono de wottinda dum non adanani hokkude o mo ganda kany woni Abdoulaye Wade pour ko on don tumuna be ngarti non kadi yerondir dum e wala saha joni ko dum teska on kay kanno lande wete ko lande Pastef on wadire ngardini natal mudu kon non kam simen jeynen ko be ngarti e horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye be mbi ko fayelde nyalama hanki o kanyum e yaltini en don bale kam e on don bi ken wontande yimbe heewbe non ngitama e gollorde mumen hono wadire ngardini natal mudum be mbi mo ganda kany woni maître Babacar Ndiaye ko kanyum kay woni ko wala limogé en lumtina don on don banki betedo Ibrahima Senghor hono wadiri e ngardini natal mudum e jayne ganda kay kany woni jayne wetede turbine quotidien jowo yen jayne ganda kany woni rewmi quotidien kam simen jayne ko be ngarti tande ko yuti ala hali on don be mbi ko DDG ji wondude e PCA ji hani e be ganda kany ngoni jangde ganda ko yuti ala hali enseignement supérieur be mbi dum bon kala horejo o leydi ndi e nyalama hanki o kanyumne o memti mudum o wadi licencié wontan wodi be o itti wodi kadi lomtinabe woni ko wadi ngardindi e natal mudum ay hono jayne ganda kay kany woni e jayne wetende e jayne rewmi quotidien bandirabe musibiti dube hidibe ndarabe ayaw Pindi TV ko dum won ko min kemno rubina dade ko sifa kende gadan yoga e jayndiji leydi Sénégal adumeden e rubindo jayndiji wonata ko aljuma jango so ko weli keno do enden min bon jokke doftade kam rewindade programme uji di Pindi TV wodi jijide wadi abonné commenter kam e partager Allah jarama on jaram